salaamaaleykum. asalaamaaleykum. John. Bismillah. Ceerno Jeeri salminima. hande de kam adduno kam ɗo tan ko yettudema e jarnudema. hande haaju addanimi ɗo ko mbaɗanoɗa kam ko fof mi yii ɗum. hande addimi ɗo tan ko addandema jeenaari. kono welti ko ɗum addimi ɗo hande. Ko noon tigi mbiyetemi. Kala ko neɗɗo yiɗi mboɗo wawi wadde. Mboɗo wawi ittude mboɗo wawi wattude. neɗɗo arta yem mukko on ɗum komi wawa. walla wiya mboɗo wawi tan wawa. kono noon oto janfude oto janfude kala ko jiɗɗa mboɗo wawi daranadema hen. mi ɗannini yimɓe mi wurtini yimɓe ko mbarmi ko haalata. neɗɗo maya tan e jaɓa kala mo jotodirmi haaju ma wonat de. neɗɗo yo jogo pellital jogo himmal wodo ko yiɗi kala ko wanna wonat. Amir. Allô, Amir? Ça va, Sely? Sely. Jam tan? Woda, moy landem? Ça va, mbeɗa ɗo? Majji de. Ayi de, est ce qu'on a an majji? Oui, faman tan. Nak golle de? Alhamdulillah, ça va. Yimɓe galle heɓ celli? Heɓ celli. Mawɗum ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbiyano mami pour affaire Jibril. Jibril, wallahi billah heɗimo lelade heɗimo danade. edde entreprise ga. haalma tan o haalma tan jamme ñalo Leila, vraiment, je l'aime de toute ma vie, ceci, cela, ceci, nangam, vraiment, comme à tout à kilomètre. Il dit que non, mais avant d'entendre doucement. Mais ɗum no weli nande de. Wallahi billah, haalma tan o haalata. Tellement Leila, mamba han kam holto ndewɗa ha teɓɗam. ɗum ko secret. eyyi hande aduna kam ɗo ko addandema jeenaari sabu mboɗo welti no feewi ɗum hande adduno kam ɗo. hande noon ko ɗum ɗo gaddanɗa ɗum ɗo ko capanɗe jeegom ujunere woni ɗo ko ɗiɗannoma noon ko ɓuri ɗum on kono jamonuji ɗi mbadini tan. sori jinne bari jinne. moƴƴi mi yi golle ma kala ko gonɗa mbaɗa andi sa haali sa haala kala ko wawi kewde galleji mon to dukoji ɗi e memoji ɗi fof mbottino
ya garta gon tono mboɗo andi ko ɗo tawata dolli makam cam sana bunana ndiyam tette umuya koɗo mbimi koɗo kala yidde nde wawi wonde kala haaju mo wawi wonde kono ɗiɗi jogade mbiɗa complètement min meeɗa yiide amour no wayni billahi tellement naatemo ka complètement ne feewi a wona ko ɗum jinnoɗa an de toute façon gonmi ko caggal ma an waɗatno kam conseil voilà tu vois gonmi tan ko wadde appliqué te haɗen neɗɗo ma o haangɗi kintono tan kono o haangaka omo andini min e nayeji mum o gonɗo e galle he min gona gotum ko wawi ko dañi am o wawa ɗum dañ toon omo andi jam mum foof min jogui ɗum ko yilluto ko foof koye am ɗum woni donc c'est normal o waɗir noon réagir oui donc kam mi nani ko anda ko mais kam en tout cas ɓeydu ay ko mbaɗɗa ko ɓeydu manda holto ndewɗa keɗɗan kono kam il faut ko ɓeyda ɗum ɗo quoi non te mi anduma te mi anduma gilɗima premier jour gandi hebde galle mum gandum ñima gandum tan an min andi kam déjà a heɓat par ce que tellement min jooɗi aɗa yonta aɗa fii vraiment mi andi dikka an ha keptoji ɓe ɗum foof en ganduno ɗum te c'est normal aussi mi wi'imane min e nayeji mum o min gona gotum te Djibril so waɗani noon wonaka kangaɗo par ce que mi anda hono jirta baɗon am happara haɗa wona e o nayeji mo ganduɗa haydara o firtani haydara o wawa hay ko ɓuuri famɗo o wawa addude e galle o donc Djibril yaka ganduɗa ko ɗum yiiɗi ko ombo wirto ɗum gauche droite ɗum wawa hay continue kam mom ɗum andi min oran ko ɗum ko noon nder mo mbi an aɗa hucci oɗo jannal ha ɗum seli ka ceci c'est là o nayeji so ganduɗa hucciga min wi Leyla nen noon parle d'elle haal makko comment elle est belle, elle est ravissante, elle est coquette, comment elle est tellement mignonne. Anda debbo boɗeɗi ka adnaji ne sewire yuɓi aɗa hucci ɓe nayeɓe mo jibinka comme ça c'est non min rengi fande ah peut être tamit haɗa andi parfois waɗi ko ganduɗa aussi wonata naturel est ce que on waɗanoɗo jaggi ɗum foof no hen on sait jamais par ce que Djibril réaction mo joguino o e joni no waɗi changement no ariri ni sa miijima tan a andat wonko wonɗo hen noon tan wawi wonde min tan gaɗino conséquence ɓeydu ay ko mbaɗɗa ko c'est bon moi je suis tellement content de ça billahi ama ɓuuri weltade inchallah par ce que ko ɓuuri ko welde nani yeeso ara instant o ɗum ko début o tan noon accuma après ha ñande wonde inchallah on s'appelle d'accord inchallah de toute façon mi weltima no feewi en plus ko nanni ko mo wujmaɗi vraiment ça me fait plaisir vraiment enen ndenni y a pas de problème inchallah pas de souci on s'appelle inchallah d'accord bye merci Amir merci ciao waɗi donc hande kam ma journam wel ko nanmi ko mo li dam koye fete nde ko jam tan artirimi gaay yalla ɓeydu jam aɗa andi ene wayni mbiyon koydam ɗe keewi haalam ka heewi e dewgal Jalika ko noon ko faddam tan bani
ñande mi ari ɗo mi haaldino e moɗon affaire jalika ko jalika ko noon nana yahani ɓurta doole sabu gila nde mi ari mi wi on kaldo e mabɓe on kaaloyani ko jinnaɓe mbawi haalde ko wona neɗɗo fof wawi haalde ɗum hande jalika ene wuuri mette hande hay goto wawa haalde ɗum sa yimo ni a yurmotomo jalika ñamani yarani koye wondu tan wuuri baba wona yidde ittudemo e dewgal he wona mi wiyani yon jaaton kaboyɗam mbimi ko yon jaa kaldo yon e jinnaɓe mo jinnomi tan ko ballenmo ko ɗum ɗon tan reki a jarama min meɗa andi jale koye mette woni min ɓuri ɗum andu saabu jali dañi mette ina yiiɗi jibininde jibril heɓani ɗum wona kadi yanti hen isiraɗo o elle o yiiɗa jeeɓe kono noon ayi aduna kala ko jiiɗa ko muñal gellajo muñal ngal ha mande muñal ne jogui to haɗata muñ ha mande somi haali tan mbiya woto mi ya woto mi wat hol pour hol ɗum holto fawi hol sababu majjum holko saabi ɗum ha muñ ha mande ko heddi o maayo o weddoye ɗum heddi aɗa ndi kantumam gellajo mbiɗa haalama no ko ɓuranima gandal ganda noon hande jali waltat ɗo nene oto wat bone ko tagaɗa waɗa ɗum mi wiya hande jali ka waltat ɗo hande ngal ɗo mi tampi ngal dewgal hande mi tampi mi addi e ɓiyam ne haga ɗo accam mi yaha mala mi yiɗano bonu dewgal makko nene ayi ko mbaɗɗa ko an ka naafige wayi ñande fof sa ari galle o ko ni an est ce que ka sehil jalika ni ko ɗum woni ayi ko mbaɗɗa ko han jalika sa wonno sehil makko wona ni mbaɗirta ñande fof sa addi ga ko fenane tan adduma ɗo amade accu ko mbaɗa ko amade ala non non o mi lappamade yaltu suundu yaltu suundu mala an kam jibril nan jaha salmede SN ɓe e siraɗo teddinte de ittude ɓiyum rokkuma tawi machallah dokkanimo bolle puyɗe ya salminoyɓe te esiraɗo teddinte de min jiiɗa kam ɗoyere mbiɗa hooɓi hirsude isra huccide isra tan hersa ɗum sah noon joddade mum en yiwtidde mum ɗum kam mbiɗa heewi hen gacce ko kersa ha yaade ƴeewoyde kawma e gorgol ma ɗum kay ala ko hersini hen mais haɗani ɗum hersinade ko kersata mbeɗem ɗon kay a hersata on wallatu ha mbasa hersude tega to gacce ɗe ana bari pour yaade galle mon ni bari kay ha komi jewnuɗoɓe amat ɗo ha e nder welanimi ɗo waɗi ƴetton ɗo weekend goto jahon toon calmino yon ɓe nani jibril wat feere mbaɗa ɗum nani non min jiiɗima an gara jaade sen jaadi en jooɗima e saala he wona yiwtide mabɓe par ce que min ɓe jogui gacce haaldude e siraɓe joni min mi yonanima pour yadde am non an kay hay galle mabɓe e galle o jeeyaɗa de jiiɗimi jaadude nenam toon yaade Leyla ala ko onon jaadata kay min kay mi yahani so wi wadde mi haaldade ko onon kay jaadata jibril aɗani holko jinmi ko gandina jalika ma oɗo min mi wona guiƴiko ko jalika waɗma mbimi min ko cukalel lewodirtumi kono ko mawɗo liɓatan
binoɗo kam mina Jibril mamin jaha gurde men nattowel mi gomata ɗum min min ganda mi anda mbo wona Jibril goppumi fof a yimɓe fof cukkumi tan Jibril hande dal ene kam yoɓiri ɗum yimɓe dal jamɓe añati hakkunde debbo e gorko mum ɓe kaɓi hakkundam nak a Jibril ni hen te min mi waɗani ɓe ndiga o galle gila ni garmi ɗo jam tan gaddumi ɗo hande heɓe kam juɓiri ɗum Allah nen ɗo nak momo mi woppi fo a juuɗe Allah yel yo Allah hattam aɓe yel yo hakkam yana ɓe mami muñ noon ndax nenam ko biɗa kam yomi muñ tami immata ko ɗo ko wona mi nawete Allah ko moƴƴo natti sax waaw ñaɗo Tikanon kominema kedida konenema gila mema kono sentiment ma o fawmoɗa sabu ko ɗum ndewata ha lorma janggo ay neɗɗo horo ado e galle gaddoɗa finde cakkitoɗa sulmade hakkille ma yo wot ko mbaɗɗa hen Jibril jamma e ñalawma mo ceŋiɗa o mona yejjinma sa hartaki noon Jibril yara seeɗa seeɗa tawaɗa daara e galle he tawa dara wawa hen an sa wiyama ni tan mbiya Jibril kala ko mbawnoɗa waɗande mo mona yejjira aɗan ko tagi golle ma sabu aɗa ɓuuɓi galle o fof nana yaɓɓuma nawle ese ƴeeke ha Jibril mo mbiyatnoɗa Jibril ga o moni hen ay so ɓooyi ko bamma ko rewata hen ƴeewen no mbaɗɗen balle mo min ko miñi ko haali ko wonti tan ko famani ko jali ka tan wadde am so gita mum gojji tan gitam gojjat Allah ne seedi mi yiɗa bonnude dewgal mo emin gandi wawa dat ɓiyam ne wona dow tan wona mette tan mbaɗa jooɗi mbaɗa daara ɗum hande mi adda het ɓiyam ko ɗo waldata natti wawde edde welnam ɗe natti so raki ummim to hande ari ɗo haalanma ummiɗa jaɗa galle jalen wona bone fof fawte koye dow raki walla wona raki ɓiima malaɗo artiri hakkille ma jali ina wuuri ina selli mayani ha ngaka haɗandi kam ɗe mette ɗe jogiɗa so jali yii ma artu malaɗo ko moƴƴere gandiraɗa malaɗo ko dimeyagal gandiraɗa malaɗo ko teddugal gandiraɗa jali ka de natti joni teddugal fawani place am hay saaha goto a faami fina no subaka tawami suudam salminami joni ko ni wirtodirta e galle he gauche droite andinmo noon min mi wona nawli ko de te ko teɗanto ko so yettimama mo o tampat de dillinɗo ɓernde makko o noon ko min jibin ɗum goggo o ko metti ɗum ko fof en heeɓe ɗum gandi jalika muusi ɗum ko no yiiri amen ɗe balɗe min e Jibril mbiɗen mbaɗiri ni ɗum mettinta ɓernde nde te ɗum yo gum Allah andani ko Allah waɗata ko waɗi ɗum ha pari te cubadam o minen jiiri ɗum yo jaam ɗum horo wat jogen ɓerɗe mino réglat ɗum ha réglo par ce que aɗa anda an min meeɗa jabde debbo en jooɗo dow hoore ma ɗum dewɗen ɗo minama ɓe sikki hay goto maɓe tawa wona ɗum cikkannomi de eyyi kono ɗum jawata ɗum jamais wadde moƴƴi inchallah awon ko mbawɗa réglude an so wurtino e ma galle o réglata an kay wonir no gonirɗa ni tan yaay ko suwa hoppinɗa ka pour hiccidema mbiye gendunama Jibril wona Jibril par ce que mbiɗen ɗum manque famdu ɗum accu pendam te so kani yewti an suwaji jiɗɗirannoɗa o ɗeɗo balɗe ɗoyti woto goppodiri kene pende wat feere cafroɗa safro ɓandu ma ndu gaɗa fof so waɗi ɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati tan ya lawol mum aɗa ɗum kam wona mere kami haalanma gueɗe a ɓeeta wonde yaade tan
changement ɓeɗo ussade par ce que ganda ko yaɗan nayo changement en usso sa waɗani profito noon gorko so ari wiyen yiɗma dariɗa hen darde tindi renade ɗo nayota an cikkirano mbaɗa ni non worɓe fof mbayi Jibril artir hakkille ma o rewirani yam mbaadi te hay sonno ko mbaade o rewre yam kadi omo wawi jooɗade ngati min mi yiyani ɗo fof poɗɗo ɗum nde tawno an noon jiɗirɗa debbo tan ko jondam muɗum goɗɗum fof ala a yiyani ɗeɗo balɗe no mbaɗa wuurade ala caɗele merci malaɗo ko desmami ko meeɗam ñaago hunde calɗa han calanɗani jallajo aɗa andi somi yaani toon ko fittaɗo ma waɗi ɗum mi yiɗa ñaagoɗa kam mi wasa wadde kono noon mi ronki ɓerdam natti wawde muñde ɗum ɓiyam ne woni toon ne lebta tan mbaɗa jooɗi ɗo henna kono mi andinma Jali si ronkiti tan ma artu so arti ɗo noon enen deglat ɗum ma ara ha ɗo enen deglat ɗum ala sa addi bone fof fawte koye dow ma min mi yiɗani jenneɗa min mi yiɗa neɗɗo yennuma e aduna sa yehni han Jali bone o fof wiyete ko an itti dewgal ɓiyma ɗum noon salan ɗum hoorema jo fat ɗum ɗo ma ar so ari noon maɓe gara ɗo soɓe gari ko belɗa fof mbaɗa wonno ko belɗa fof kaala mi yettoyo gal jooɗa an a jotta ndeysan mala ay hirsini oɗo hay mala wawa wuurde ɗe ɗo mette mbiɗa wonɗo tan ɓiyam ne halke mbiɗa jooɗi mbiɗa daara haydara mi wawa hen safrude kono joni si somi min mbiɗa yaha tan caloɗa ko an tan nanggata kam mi yiɗa kaala hunde mi wasa wadde ɗum kono ɓerdam nde welani kono a jarama tan sa kala ko jiiɗama gas te har kam jaɓani ha ɗumni ɓerdam wallahi ɓiyma ɓerdam huɓɓata e aduna mukko ɓiyma hoyta e aduna mukko mala ɗam artira hakkille ma awani pende hoto wimo noon annen anne haalma kalɗa ko ɗo joni noon way musée ko kalmi mbiɗa a yewni galle mum wa ɗum kay wiide mi yewni galle amen kay takani mbimi annene maylolo somi toon yeehi mi yahade juste salminde mi arta mi haalanma noon gueɗe e debbo sa resama e galle so yimɓe mbimama aɗa yaa galle moon sa yiɗi tan wadde sutoral gorko ma mbiyata mi yahani mi yewnani wallahi gonga tigui ɗum woni neɗɗagal kono aɗa yaa galle men ar jen elle tan wonko manqueraɗa ɗo wa guilel garmi ɗo nani ɓooyete guilden mi yahani toon te min haɗa andi yayam min meeɗa sirtude mun temps poɗɗani hen so yumma yewnima yo ar ɗo kañum ana yahani hay nokku ha gogo wona an waɗi ɗum ha joni kadi haɗa firta eyyi jaade tan jaade calminan weekend goto tan garton kono noon so ɗum ɓenni Jibril wattu hakkille e ko mbimami ko Jalika ma oɗo fawma e lawol o anda min mi wona guiƴiko ko min jibini joom galle makko yo respectam o fawmi place am so ronki ɗum so respect so ganda jaddugal galle makko weewi gasi yo andu ɗum ala caɗele nden hokkuɗo juuɗam moƴƴi inchallah mom rego fof tawa jooɗi Jamal. Yaw. Voilà. Ɗon wayi fo. Hawɗo. Waɗɗum tamta. Machallah. Aɗa selli. Pen nanɗo. Pende nanɗo. O haalnima nullam. Eyi o haalni kam. To tolniɗa hen? Mi nani ko kalɗa ko no feewi. Kadi mi faami. Mbiɗa andi to tolniɗa e Penda. Mbiɗa andi yiddema ɗo woni e Penda. Kono minne koto ɓuri ɗum yiddam woni mami suurmo kadi ko mbiɗa ko fof mi nani ɗum mami waɗir noon heddi noon aɗa maha kadi wiye kadi o resi ko kunuɗe ɗe woni ko gañanɓe ko ɗum tan waɗi ɗum wawi yaari no ɗum yaari ni kono wona haydara mi haalanma noon gueɗel gotel mi yiiɗa kadi haaltandema ɗum ko dokɗa ko e ko dogata ko kunuɗe ɗe min komi bernanɗoma
mbimami ko min dagnata waɗata dewgal hakkude moɗon joni noon aɗa andi ko jimmi haalandem gallam o ɗo min komi kilifa e wuro he an cubaɗam a yinani Jalika guite ɗe ƴewiranno men tellement ko ombo hiri instant o ha o yita haydara min komi jurmaɗomo hay ndeysan happari kam o foti famude an ka gorko te haɗa jogui droit dañde ha 4 femmes ɗum so waɗani ɗum e haqqille mo tan ma o tampo Jalika jeyanim sodanim jibnanim tawi ɗum waran kiram garal ma walla gondugal e ma ganda ko mayoɓe kiram temi haalanma jafɗa de ene jogorimi ni envie finde ñalawma goto reste deuxième femme jangu somi dañi envie troisième femme mi resat mi adda ɗum e galle he kono ɗum kiram ala ko wawi hen bien sûr min kam tawi ko banggam tan woto dañi hen ko miijoɗo min mi ala on probléme ka gorko tan te l'islam no hokkuma daña ha rewɓe 4 kono ɗum haydara ala hen min l'essentiel ya yiɗam korsina kam tega kam place am le reste je m'en moque hay goto meeɗa yawade mi yiɗa noon hurum gonɗo ɗo o ene kormirami boowal ni ene gonninimi joom konngol ni kecce itta ɗum a faami a nani a jaɓi voilà pende nan ɗo mi haalninomi ñande mbimami sal noon dokkumami sal nan ya jaram ba ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda ko ɓe jiiɗi ɓe ganda ko ɓe mbawi ɓe ganda ko fodde ɓe ganda haydara kono min e makko noon haalta haydara woto nyohemo woto koynemo woto wonde gurdam makko Allah jomam ko jom yurmende woto kelmini aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jomam rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñal ko jom yurmende